Assalamu aleykum wa rahmatullah. Haray innde nden ko Mouhammad Saliou Balde. Miɗo mari ɗo lanndal e ko yowndiri e suumayee on, inchallah. Haray ko non ngal lanndal. On tigi nanay hiɓe wi'a, mo rewi Allah e suumayee, baraaji ɗin ɓeydoto, o ɓuri so tawi wonaa e suumayee. Mo yeddi non kadi Allah e suumayee, bakkaatu on kadi ɓeydoto, ɓuri so tawi wonaa e suumayee. Haray ko lanndal ngal ni, inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Ramadan, Ramadan ari. Janngen diina men Islam, rewen Joomi men Allah, tuuben ruttoɗen hikka, buy kan tawaaka oɗo. Bismillah rahman rahim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa sallim. Sikke o alaa, mo rewi Allah e suumayee, baraaji ɗin ɓeydoto. Naam, jooni non mo yeddi Allah e suumayee. Mo yeddi Allah subhanahu wa ta'ala e suumayee, kadi haray bakkaatu on ɓeydoto. Ko woni ɗon bakkaatu ɓeydortaa wa ko baraaji ɗin ɓeydotoɗaa kon. Kono ɗon kadi sikke o alaa, haray bakkaatu on ɓeydoto fii honɗum, puisque ndu lewru ko marndu horma. Donc haray neɗɗo fof no duwa reenaade e mayru. Hiɗen anndi seytaane haray hino kolmba. Donc haray ko reenagol e mayru, sabu horma mayru on haray mo yeddi Allah e mayru, bakkaatu on ɓeydoto. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Ramadan, Ramadan, Ramadan ari. Ramadan, Ramadan, Ramadan ari. Janngen diina men Islam, rewen Joomi men Allah, tuuben ruttoɗen hikka, buy kan tawaaka oɗo.